kaɗoje mawni kinare kadi gite kewɗe yiide lewru gandal. ko jorki helete kecci ɓole haɓɓire ko tendinta ko bawɗo yo wallu jakɗo, sabu caɗele aduna ko cumo ladde ala gite ɗe ina taroro kecci sumo ya jorki. waɗude ko moƴƴi tan ina yoɓe ko boni, ko ɗum woni ko bonnata ɓerɗe moƴƴunoɗe ɗe. jomen en pittali laaɓɗi ɗi ɓen gañata ko jikkuma wonata tuttaɗo luku e indema. so baaji leydi ɗi mbaɗi koyɗe jaheɗe ndiwiri bibje, ina hasi kuufangal fof wawdi mum waɗatoke. sehil mo coɗɗa buuɗi ɗiɗi o ko joom buuɗi tati dahata ɗum e jungo ma. so tawi jiɗɗa ko sehil mo ala jalogal felore, yondinoy mbeluma hayso nafanima kam lorlata. taw laaɓima caggal mayde dartol gontata, arwon ñomtinorgala yonta faaɓe waydema.